wakkati inde tawi Abubakar Koira mini warani on nder shiri meɗen ɗum Hononde Fulɓe ɗon dental murya Fulan Peace Initiative Network jangde teddorgal waddango en les yaadu tan Hajiya Sumaya Abubakar emi toro jomirawo wallamo arnomo ballamo dow kuuɗe mako fuu e onon ma on fumon hande emi wondi e koɗo am koɗo mawɗo Debbo Usman mo magani dabbaji daga misali Modibo jaɓɓama e men. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam wa rahmatullah. Nanoɓe e daroɓe onon ma bono no anduɗon fuɗɗande kullum ko min mbi'ata on mbawai rarugo program ɗum ko ɗum mbi'ata live to Facebook on natti Hononde Fulɓe les unity inchallah on ji'ai min to ɓawo program ɗum kadi min e nanoɓe woɓɓe daroɓe min waɗa sharing majum to Facebook ko moye to nasti inchallah wi'ai kadi bo bono no anduɗen ko woɓɓe andi min wondi groupe WhatsApp kab goɗɗum ko ɗum waɗi fuu to program emin waɗa ɗum nder groupe kadi bo kab goɗɗo gonduɗo shawari nihi ko gokka haala nihi wawai waɗango min ka to groupe WhatsApp ɗum waddu waka ɗo nihi ko bo namba waya ɗum min hokki banda namba waya ɗum radio e ɗon namba waya ɗum min hokki ɗum groupe WhatsApp fu wawai noddirgo min namba ɗum ɗon ko bo waɗa dropping message moɗum to WhatsApp ko handi inchallahu ɗum tattauno dow majum ɗum wadduwa ɗum ɗo emi toro jomirawo walla en en gondi hundeji ɗiɗi ɗi dareten hande fuɗɗam nder ñalɗe ƴaɓɓiɗe miya bo asabere na nde e ɗon gonde hunde nde keɓɗen hunde maunde nde handi ballindiren belnanki keɓɗo laamu ngu gimbo koye neɗɗo goto nder meɗen to heɓi laamu to en fu min keɓi sai waɗanenmo murna hokkenmo bo kadi goɗɗi shawarwariji to dow bono no anduɗen nder ñalɗe ƴaɓɓiɗe laamiɗo mawɗo meɗen mo Plateau kanko laamiɗo Wase ardiɗo laamiɓe Plateau state fuu mo okki Alhaji Sa'idu Mai Kano chairman jonde jam lesdi e lesdi mo okkimo laamu mangu bi'etengu laamiɗo Fulɓe Hausanko en mbi'i Serkin Fulani so laamu ɗum okkimo wonta ɗum haala gonga kab goɗɗo pullo nani belɗum e ngu laamu gimbo ko e ngalano laamu ngun ɗo kadi bo no anduɗen haalaji laamiɓe to leydi kam fa eɗi martabe eɗi nane eɗi maunine to en keɓa irin laamuji ɗiɗo at least inchallahu en keɓai goɗɗi en keɓai sauki dow goɗɗi hundeji musamman to kamɓe ɓe ɗum okki ɓe darake ɓe ngaɗi ko handi Modibo Usman koye mbiyata dow ɗum cigaba ɗum keɓɗen sannan ngala noddol noddata kanko okkaɗo kanko ma yigo ra'iral laamu o okka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم يا بانديرaaɓe am fulɓe. Waalaikum salam. Mi yetta jomirawo seniɗo kokkuɗo en jayri ha warki ndu suudu radio ndu dow hayre Zinariya gaɗa majjum imi yetta jomirawo pinduɗo en e yonkaku meɗen e nanki meɗen e yiki meɗen e yarki meɗen e jamu meɗen yetti jomirawo bono non no Modibo Ibrahim o wi tabbas inchallahu non ɗum en keɓi wato maunini en ngam to en daari duuɓi saliɗi en godi goɗɗo mawɗo kanko woni wato Sale Bayari Allah jaɓi yonki makko to a yi iri ɓen ɗon to ɓe cotto en enen Fulɓe fa en keɓa nyelde to nder yaadu meɗen keɓa nyelde to nder yaadu meɗen to raɗɗum Allah fuɗɗiti hokki en goɗɗo kanko woni Alhaji Sa'idu Mai Kano bono non no laamiɗo ƴettirimo Allah ɗauta ƴettukimo kanko laamiɗo Wasi kanko ma Allah ƴetta laamu makko ngam neɗɗo fat hande kan laamiɗo kanko woni wato dañowo leydi
ngam o wi'i laamiɓe kamɓe woni dañoɓe leydi. Enen ma to en keɓa dañoɓe leydi meɗen ƴettoni ni yeeso fa gaskiya en keɓai fa fannuki yeeso. To saboyi majjum imi nodda en enen fulɓe kokkenmo maɓɓal ɓaawo. En kokkumo wato maɓɓal ɓaawo, en maɓɓanmo gaɗa bono nonno laamiɗo o ƴettirimo. Allah ƴettamo, enen ma ballenmo to dow hunde ɗum ɗon wato ardungal ngal on fa. Ngam ardungal fa hande to wima hande a ardiɗo fa hokkima kuugal. Kadin bo ɗon ma imi nodda kanko Alhaji Sa'idu Mai Kano, Allah ɗautanamo wato imanaku. Allah ɗautanamo kulol jomirawo. Allah ɗautanamo tausayi ɗum ɓe les makko o huwanaɓe nonno jomirawo holliri. Enen ma Allah waɗa wato kokkenmo kawtal hoore. Imi nodda bandiraɓe am fulɓe wala iri wato faaki yeeso ɗum ɓuri iri ɗum fa welki. Bono hande raare gi'on enen ɗo to ndi leydi to en keɓa iri ni fa gaskiya wala non no watta fa goɗɗo wara bi'en enen ma en ngala ton to jeheten piiren gabare. Ngam iri ɗo keɓeten enen ma meten. Ngam nden ma o wi neɗɗo ta ɗon to fima haɗima bojji ayi henyidi maɗa. Amman to iri ɓe'e e ɗon wala non no watta fima haɗuma bojji. Ngam to fima fa amma fa a heɓai ton to boyirta. To saboda majjum min imi waɗa murna imi wallamo modibbo ko Alhaji Sa'idu Mai Kano. Allah sakano laamiɗo o e alheri. Allah ɗautanamo wato juutal balɗe e laamu seniɗum. Amin. To modibbo a hinnama. Ɗiɗaɓa ko mi yiɗi ndaren woni nyande min mettino dow haalanma laabi no shukkata. Kadi bo bonno anduɗen duuɓi e duuɓi kullum ko bolbeten woni gomnatiyam manga nga leydi. Gomnati jangayi goɗɗum tsari ɗum ballugo enen duroɓe. Amma ndemoɓe kam kullum gomnati e wondi programji fere-fere ɗi ballataɓe amma banda duroɓe. To sai warti hande durowo fa mo ashama fa kanko e kanko fa ballititta hoore mako. Hande to na'i mako jamɗa to sai ko jawdi mako waɗi. Hande to ɓiɓɓe mako woni yamɗa sai ko jawdi mako waɗi. Hande to gongu shiya jamu wari nattonoyimo ko na'i ɗin ko to ɗi nyamata ko to ɗi durata ko goɗɗum ko nanditi e majum ko ko ɗi yarata, kanko durowo fa kanko andata no mo waɗata. Gomnati wala goɗɗum tsari jangi dow kanɗon. Kadi bo goɗɗo modibbo mawɗo gaɗayɓe bincike dow haalanma durngol no yarata to Afrika musamman to Nigeria. Gin professor jo neɗɗo Nigeria o bi'i fulɓe fa anden ko en giɗi ko en giɗa laabi kullum ɗi gaɗai ka sukkugo, kullum laabi ɗi ɓustotoɗi. O bi'a en hulu mana ɓawo laabi kanji ni andunoɗen laabi ɗin e ɗon hande. O bi'i en daru mana gomnati no yadaino e fulɓe nane e yada e majum joni. To karshe ko o bi'i to rama fitamen go'otum kanjum woni hande to en dara kawai en lima na'i men ɗi ɓeedo sannan ɓiɓɓe men ɓe fu maɓe en jangaɓe en jaraɓe nder na'i. O wi to dole to ta wondi ɓiɓɓe ɗiɗo ko tato mo bi jangu ɗuɗɓe ɓen jaraɓe makaranta, janga woɓɓe jaraɓe na'i. O wi amma to en wanyi en mbi en gaɗai ka suturako ɓiɓɓe meɗen ɓe fu maɓɓe to na'i. To yendere go ɗum finai lawol go'otol ngol anduɗon ko ringol woje moɗon ngol wala. Te tokkoton ƴaɓɓoɗon har jehon duro. Ko bo to on dillai on rumowai te dillirte tokkoton. O wi sannan ra goɗɗum tsari nde moɓe ɓe jangi hande sai nagge yaha waɗa bonnere nde handiɗa koto ko ɗum biyoto ɗum ƴaɓɓata ko ɗum 10,000 ko 5,000. Sai ɗum yaha ɗum hauta kunduɗe e kamɓe ma'aikata en gomnati kanko kanko ma o waɗa hallende nder ɗon. Sai ɗum waɗa shede wanda shede ɗen nde bortatako to jiba maɗa sai ma a nangi nder dabba maɗa a yari lumo ko hewta okkita ko hewta yoɓa. O bi asara waɗi na asara waɗai, asara mauɗum waɗi. O bi sai ndaron kadi hunde nde hewtayi hunde hande to ɗum mbi'i pullo e ɗon to nder. To pullo ko a hukumance ko ɓe mbi'i pullo kam to waroyi to na'i e ɗon to ladde ɗum nanguwai ɗum sora kawai ɗum yarana ɓe.
to wai ɓeyan goni ɓen ɗon ɓe ɗum sorata nayi ɗum yarana ɓe ceede kam en giɗi fa ko en giɗa fa ɓen ɗon kamɓe woni shahuɓe ɓen enen Allah haɗi en no gatten shahin na aa enen en wanni sukaɓe men jaha so raa woɓɓe wondaɓe men wonda kamɓe goni maccuɓe men dañoɓe maɓɓe to min garta e waɗa kaadi ko e keɓa ceede har ɓe cahani ɓiɓɓe maɓɓe to hande ɓiɓɓe maɓɓe jooɗi e waɗay en coranayi en jarana ɓe enen bo en wanni ɓiɓɓe men jaha cahuwa o wi kay fulɓe te kuucuɗen tefaɗen o wi to joni wonta ɗon o bii duuɓi ɗuɗɗi ngaroji nechekede hunde nde bo kullum nde ɓeydotonde o wi to lallay en umma balliten ɓe yolɓe ɓe sukaɓe meɗen ummoytoɓe en ballititɓe en ndaaru bone enen gonɗen to nder joni to sukaɓe men to ɓe ummake sey ma ɓe keɓi bone ɓurɗe ɗeɗo to no handi gaɗen balliten ɓe woni sukaɓe men en janguɓe en jaraɓe makarantaji jami ɓe cahowa Allah sabinane Modibo Usman koye gonɗuɗa deydey ɗo di fuɗɗam bono noon no mbiɗa fanni wato haalamma durngol ngol ngam durngol ngol fa to en daari gaskiya joni noon no ngol wartani en fa ngol kuranake en fa ko waɗi giɗum ngol kuri bo kuraki maggol kanjum woni sukkuduki bigeje fo sukkidi joni hande misali nagge go ote ma hande wiya yofidimange biya to duratange ɗo yeeso fa ote ngen ɗon ma a dulla toon to duratange kanjum ɗum joni hani joni ketten fa iri ngole durngol dureten ngam to en mbi en jofa durngol ngol amma ngole laawol tokketen duriren goɗɗon durngol ngol to en mbi way ko en jadata e zamanu dole meɗen tokken ko zamanu waddi bo dole tokka ɗum bono noon no ɓe kolliri joni ta woodi ɓiɓɓe falgonɗa ko jowo ko sali noon hoccu fa ta woodi jowo to hoccu kamɓe tato ɓen ɗon gaɗaɓe to jangirde ngam ta hocci tato ɓen ɗon a waɗiɓe to jangirde go to fa wartai kanko ta yiɗi a waɗaymo toon to on ɓangare hukuma ko go to ta yiɗi a waɗay ɓangare durngolji ɗimma durngol ngol ma e woodi go to kamma a waɗaymo ɓangare wato ko shiya jamuji dottanci on ɗon ba ko kadi bo iri su lauya en sauransu duk ɗum giɗɗa to a yi ɗum ɗon fotana jangirde fa wala noon no watta jaraɓe ɗum waɗatako hande to en daari hande bandiraɓe meɗen a tawai leɗɗe ɓe koccata enen fa Allah hokki en ndi jawdi randi fa wallahi gegel maɗa go gotel koccata a cora wallahi joɓana sukaɓe maɗa jangirde nden ɗon amma enen hagi en mbawata bo yeeso ɗo ɓiɓɓeji meɗen ɗe dañeten joni haka ma no gi'eten joni en gi'ay enen ɓen mararu fa hakko biyen ɓiɓɓe ɓe dañeten en anda yeeso ko fa waddata ba amma wala ko sottinta neɗɗo ɗon ɗon ko wurtinta ɗum sali wato jangirde hande a tawai wondaɓe meɗen leɗɗe o fe'ata o yaha o yoɓana ɓiyan jangirde nangi heña dow makko fewri heña dow makko o wala goɗɗum banna ɗen ɗo leɗɗe ɗe ngam ɗume ngam o yoɓana ɓiɗɗo makko ngam wartoa goɗɗum yeeso kanko o rarata kanko no o wartata carel ngel amma enen Allah hokki en jawdi nin ɗon amma en pijira carel meɗen dama meɗen ngam neɗɗo to fijiri dama mum warta waɗana dama to sabo e majjo min nodda enen bandiraɓe meɗen fulɓe ga Allah en gaɗu ɓiɓɓeji meɗen toon to jangirde ngam to en gaɗiɓe jangirde fa kayre sottinta en fuu kayre wurtinta en goɗɗum angi ɗum nattuɗen to Allah sako alhayri Modibo Usman ha mi alma ɗan jara ndiyam ceɗɗan ndaroɓe e nanoɓe kamɓe ma ɗum wakkati moɗon wonɗon joni natton hokkon shawaroriji moɗon deydey ko handi rano dow mo fuɗɗam assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah min to emo nanma ɗum moye min boldata alhamdulillah nodda Hasan gonɗo ɗo to Modibo Hasan koni shawari maɗa alhamdulillah wato nan gonɗum ɗan taskaran ɗan hande sosai magana wato hande ko sana'a ɗin gatta ɗin lallai ta wala ilmu waɗan ta kuma ai ɗo su ɗiɗa gaba go irin kusan majorati fulɓe dogarake ɓangare a tokkiɓe ko gefe neɗɗo ma wala kusa ɗum to fetti joɗi to gesa sai nana umma mi soditi gefe gaba ɗaya enen fulɓe en nangayi eɗen na to tinayi ɗum ɗon faɗi subtat a wawawi goɗɗum sana'a fa sai dilla to nakkata ma
turo en gaɗi ɓiɓɓe jangirde ko an a janga waɗi ɓiɓɓe gaɗa en ɓe janga inchallah o yafi fottude non Allah sakanore hayri Allah amin Hassan min godake ma yewtake so Hassan ranoddo mo yeso. assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah. Allah rena moɗuɗo jam mon no feeri haydi jam kala ɗum muslim po gaskiya on gettate boliɗe mawɗe on meri am to feɗɗayno an to Allah sabbinane muslim juuta balɗe min nanma gaskiya Allah sakanomi alheri wato ka kanka arti inna lillahi wa inna ilayhi rajiun gaskiya ko ina warti to sukka ɗoni to laaɗi noon min hannden fulɓe ɓen ma gaskiya mi nottaen ko anndi fa ɗokkama to lawol fa minni to fa to sukka bise ɗum noon sabi al'amur reytude ɗi hulni ka kan fa ka ɓeydoto kana ka guffoto ka ba boɗɗutuɗo fu nattina suka muɗum makaranta ma way fiya way toon to heɓi seede bari ka e waɗa ka sodugo nayi e dura ba ɓawta ɗon to ɗi durata ɗon warta ko hulniba joni ɗum ma fa ɗum warti wallahi noon ɗum muslim Allah mi nodda ñenen bandiraɓe fulɓe kawten koye o ton bo mo mbiɗo ngo heɓi laamu ni Allah ɓeydanamo riko sembitɗum Allah ɓeydanma e riɗi maɓɓe ya Allah mi toro Allah wanma semitire duniyaaru jam amin amin muslim fata alheri ummoɗon jam emi hinna usuman ɗon Allah wartirama jam ma ɓawta ɗon jaro mbiyan pewɗan ge Allah amin har ere ke inchallahu to muslim Allah barku ranar dow mo yeeso. assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. awa Yusuf wonta ɗum daga hol to Modibo Yusuf ko woni shawari maɗa? ni ko awa Allah yaɗini amin min jetti.